Nyalande capanɗe tati ko faati e jawdi. tawi galle Allah Yerusalem o natti wonde ñagorɗo wonti galle njulagu. Sappo, nogas, nogas ɗo, nogas ɗiɗi, nogas tati, nogas nayi, nogas joyi, nogas jeegom, nogas joyi, nogas jeegom, nogas jeenayi, capantati e joyi, capantati e tati, capantati e nayi, capantati e joyi, capantati e jeegom. ina winda gallam ko nokku ñagoɗo kono onon on battimo nokku cuuɗoɗo wuyɓe. O bonneɗen gadde gardeji gañgu yoga e hohoɓe diine ɓe ɓeydi mawnude saabu yimɓeɓe ene berno Yeesu lamɗo. ko hohoɓe diine naafigeɓe e ardiɓe goni e fewntanademo ko foof inde makko kanko Yeesu mo Galile ina ɓeydo jayde. gañguɓe o felatnoɓene kay ko noon ɓeydortono. e nder galle Allah he Yeesu yii diwo cankoraɗo ina sakko mbuɗon ɗiɗon kanjara. ɗum famɗi fawti hen kadi ko mbuɗon kanjara. mboɗo wiya on ko oɗo basto ɓuuri heddiɓe ɓe fof sakkade. gatti ɓeya dokkiri ko kalis danejo mboɓe cohlani o, kono kanko e basal makko o sakkimo ko o fotno wurdude fof. Holno golle Yeesu duñirtami e ƴewtade hooram? Holno jawdi wawirta hadde mi ɓadade Allah? Rokkirde e rokkede, hol hen ko ɓuraninmi?